jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare andi ko ñalawma aljuma hawri ko capanɗe tati e goho lewru mai hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi en garti waɗan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men mawɗi ko toon to États-Unis pidarɗen ma en dutte hono ñawore makko kanko Donald Trump ƴeewen kadi hono ko président Joe Biden ko haali hen hannde e caggal muɗum ma en jaa kadi toon to Chicago e sankari mum Michelle Obama noon ko gardinoɗo ko joom suudu gardinoɗo leydi États-Unis hono Barack Obama. Habaruji men international mana en toon to Gaza hono kanko président Joe Biden wi wonde ko Israel ene wayno waɗi proposition ɗaɓɓandi pour holno haare nde dartinirte toon to Gaza e ɗum noon ko hunde nde Hamas foti jabde ma en jaa toon to Sénégal ƴewne kadi dilli gonɗi toon oɗo saha joni ko fati seppuji en dutto toon to Mauritanie e lurdiral gongal toon hakkude parti opposition e oɗo saha joni e gueɗe ɗe ganduɗa jogorɗo waɗede ko fati woteji surtout woteji Mauritanie holno jogori yalmirede ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi wondude oɗo journal ma en gaare desuji muɗum joni siftin ɗon tan hannde ko aljuma capanɗe tati e goho lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu desuji joni so tawi Allah jaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc mbiɗen ni ene wayno ko toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ñawore makko ene wayno yanino hanki ñawore nde noon ko ɓeɗo sappo e ɗiɗo jury suɓunoɓe ɗum noon ko guila nde ñawore nde fuɗɗoto nde heɗade hono ko kamɓe procureur koɓe kalata e kamɓe kadi défense mo Donald Trump avocat ji makko mo ƴeftuno koɓe kaali ko fati henno ko kanko Donald Trump ko takka ko kamɓe sappo en ɓe fof ene wayno ɓe nanodirino ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump wonde ko coupable ɗum noon ko kanko tooñi ɗum noon ene wayno ko waɗi réaction ngaji kewɗi wonande démocrate en wonande républicain en kono hono kanko président Joe Biden e nder konngol ngol ƴefti hannde o haali wi wonde ko caggal nde Donald Trump ƴefti konngol wi wonde ko ñawore nde ko ñawore wujjante e ñawore nde kadi ko ñawore nde wona rewan lawol o wi wonde ko holno ɗum ɗo wonirta wonde ko justice mo États-Unis ɗiɗo duuɓi temedde ɗiɗi ɓennuɗi pratiquement ko ni woori kadi baɗeteɗe hen ko gueɗe dewɗe lawol e kadi ɓeɗo jury yimɓe won toon ko sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko citoyen ji Amérique yimɓe jeeyaɓe États-Unis e kadi ko so neɗɗo wi ɗum ɗo wona hunde ko hunde wujjande walla ko henne surtout kadi ko ñawore wona ñawore fédéral ko ñawore état so wi ko hunde wujjande walla rewan lawol ko neɗɗo mo wona responsable ko neɗɗo wona kilifaɗo ko neɗɗo kadi jiɗɗo caɗele ɗum noon ko kanko konngudi makko kanko président Joe Biden yennude Donald Trump e haalɗi ko yiɗi famede tan hono ko no haaliri Donald Trump ni ko kala nde Donald Trump gañaki hunde wiyata ko hunde ko wujjante ɗum noon ko guilay woteji baɗanoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ha yetti oɗo saha joni ndeɗo ñawore wonde toon to New York ko ɗum woni ko Donald Trump haalata hande to États-Unis e nder konngol gummingol to kanko famille makko kanko Michelle Obama ene wayno ɓe bindi ɓe mbi wonde ko yimmaɓe sankima hande subaka aljuma ɗum noon sanki koye deejre kala noon holko warimo kanko Marianne Robinson ko gandaɗo surtout e nder kitale ɗo président Barack Obama woni toon to Maison Blanche ɗum noon ko tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ko nden kadi woni toon kadi o andira toujours ko neɗɗo toppitiɗo no wiyete kisal tañiraɓe makko ɓiɓɓe Michelle e Barack Obama rewɓe ɗiɗo kanko kadi ne wayno ko desnoɗo mo maayi ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho caggal kañum wormde joguino caɗele kanko kadi o ne wayno jibini ko ɓiɓɓe ɗiɗo donc Michelle e Greg Robinson ko ɓen woni sukaɓe makko kanko noon Michelle e kanko Barack Obama ene wayno ɓe jettima ɓe mbi wonde ko neɗɗo ɓe jogori yewnude no fewi kadi ko neɗɗo gonnoɗo jaalal no fewi e famille mabɓe foof e kadi oɗo saha joni hay goto mabɓe anda ko gurdam mabɓe jogori no jogori wade par ce que kamɓe foof ɓe dépendino koye makko sibabude guilli ɗi hoddiɓe en tant que hollude ko gorgilade ko esirade ko taniraɗo kanko Marianne Robinson donc sankima hande aljuma hande tugnade e ɓatake hono kanko Marianne Robinson donc yimo Michelle Obama o mayri ko duuɓi capanɗe jeetati e jeegom donc habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko toon to Washington DC on oɗo gomu toppiriɗo ko fate koɓe mbiyata éthique ko fate avocat ji ɓe mbawi rokkude ɗaɓɓani mabɓe hande wiide wonde ko hono kanko Rudy Giuliani mennoɗo wonde avocat Donald Trump ɗum noon yo licence makko ko fate wonde avocat yo hefte
hankadi o natta wonde avocat ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ɓe mbi ko ɗum tan wawi wonde punition mo wawi waɗede surtout nde caggal nde o kanko hoore makko nde yiita wonde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kanko hoore makko mo ardino e goomu baɗo ko wiyete fraude aji bonnude woteji walla wujjude ɗum walla waylude ɗum pour Donald Trump ɗum noon ko décision mom ɓe ƴeftiton tan toon to Washington DC e pour wiide wonde ko oɗo saha joni cour d'appel gonɗo toon to Washington DC o hay sinde licence makko ko suspende non pour ha cour d'appel o ƴefta décision ene wayno ɓe jammiri cour d'appel mo gonɗo toon o yo wi wonde ko kanko hankkadi licence makko won pour wonde avocat complètement yo annulé ɗum woni ko natta wonde avocat kanko Rudy Giuliani habruji men international guiɗoɗen ko toon to Afrique du Sud woteji mbaɗi toon guila ñande alarba nde ene wayno ko oɗo saha joni résultat ji puɗɗiɗi yaltude hay sinde ko ɗi jarata tan ko ɗum wiye 20% résultat ji jaltuɗi si taw ko leydi ndi fof o hollama oɗo saha joni hono parti laaminoɗo ɓurnoɗo hewde yimɓe laamiɓe surtout député ji biyeteɗo African National Congress mo Nelson Mandela jogorani hebde ken ɓuura 50% woteji ɗi oɗo saha joni holli wonde koɓe jarata 42%. ɗum noon toon to Afrique du Sud ɗiɗo woteji ko woteji wona suɓade gardoto leydi ko woteji suɓade wonoɓe toon e assemblée mabɓe national ko ɗiɗon député ji noon caggal nde jogui majorité ko kañumen cuɓoto président ne wayno ko kanko président Ramaphosa gonɗo toon o kanko ardi Afrique du Sud sibabu nde wonde président par ce que ko ANC joguino majorité kono ene wayno caggal nde kanko Zuma gonnoɗo gardinoɗo leydi o guila nde o yalti ANC créé parti makko ene wayno parti makko en oɗo saha joni fuɗɗima jogade doole toon to nokkuji ɗi ganduɗa ANC joguino toon doole toon to nokku men mbiyata KwaZulu Natal surtout ko nokku gonɗo nder leydi to en ene wayno ko toon Afrique du Sud surtout parti maɓe ANC ɓurno toujours hewde gagna toon woteji kono woteji résultat jaltude toon ken wiye 99% holli oɗo saha joni hono ko kamɓe oɗo parti mo kanko Jacob Zulu mo créé biyeteɗe MK ko kamɓe ɓuuri hen hewde pourcentage oɗo saha joni wiye koɓe jogui kene ɓuura 50% e woteji toon to oɗon nokku biyeteɗe KwaZulu Natal tugnade woteji résultat ji puɗɗiɗi yaltude hono kamɓe ANC ɓe jogorani jogade majorité mawɗo toon to congrès mabɓe ɗum ɗon kadi jogoɗa addunodeɓe ko caɗele ronkude suɓade hol gartol leydi saabu ANC so tawi jogaki majorité hawnaki ɓe mbawata dañde coalition pour wawde walludeɓe taw ko ANC ardoto leydi Afrique du Sud. Habruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi e habruji gomiriɗi toon to Sene News e habruji gomiriɗi toon to Seneweb hono kanko Papa Moussa Ndiaye nangganoɗo guilñande alhamis o subaka ɗum noon ko Papa Moussa Ndiaye kañum hoore mum koɓe mbiyata ko directeur journal publication journal goto biyeteɗo La Tribune e kanko hoore makko ene wayno oɗo saha hande o waccitama ɗum noon ko caggal kadi nde o wawi fottude gendarmerie lawol gongol toon to gendarmerie gonɗo toon to Colbane mbiyata section recherche ɗum noon fof ko caggal kadi nde o wawi kanko hoore makko takkede won haaluji ɗi o haali e journal mabɓe biyeteɗo La Tribune ɗum noon kadi ene wayni ko neɗɗo goɗɗo kadi liggotoɗo e journal he biyeteɗo Mohamed Gueye kañum hoore mum ene wayno ko kañum woni ko noddom to gendarmerie aljuma hande ɗum ɗo fof ko jabade laamu kanko Ousmane Sonko e tugnade konngol biyeteɗo Madiambal Diagne ko kañum woni patron oɗo journal wiide wonde ko jabade surtout wonde Ousmane Sonko welaka haaluji ɗum biddi hen ko fate en caɗele gonɗe oɗo saha joni hakkude kanko général Souleymane Kanté e laamu makko kanko Ousmane Sonko ɗum ene wayno ko Ousmane Sonko waɗino bataki walla waɗino yamirore wonde ko kanko général Souleymane Kanté wayno koye affectama toon to New Delhi ɗum noon ko toon to Inde yo joggo ko wiyete en affaire militaire gonɗo toon to consulat mabɓe gonɗo toon to Inde kanko général Kanté noon ene wayno ko caliɗo e kadi kanko hoore makko waɗi ɗaɓɓande fadde to cour suprême mo Sénégal pour wiide wonde ko oɗo affectation ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ko bonnude grade makko par ce que kanko ɓuuri ɗum ɗon ɗum noon e wayno ko ɓeɗo journal mumen ne wayno mbawino haaltude haala ka holko addi ɗeɗo caɗele he tugnade noɓe kaaliri ni hono kanko Ousmane Sonko ene wayno ko e nder ñande 16 lewru mai o waɗino ɗaɓɓande wonde ko ministère des affaires ministère toppiti ko fate chef d'état major des armées e kañum kadi e yimɓe hawhawɓe mawɓe ko fate armée yo mbaɗanmo rapport ko yaaci ko fate omo yiiɗi ƴewtade jaɓodiral militaire agal gongal hakkude leydi France leydi Canada leydi États-Unis e leydi Grande Bretagne hakkude mabɓe Sénégal
non yoɓe mbaɗanmo rapport ko yacci ko fate dokkamo proposition ngaji holno ɗum ɗon wayata kanko noon e jaabol makko kanko général Kanté o wi wonde ko ɗum ɗo ko wona hunde Ousmane Sonko liggey muɗum ɗum ɗo foti ummorade ko dow kadi ko hunde jaɓande hakkude assemblée nationale toon to Sénégal e leyɗele ɗeɗe ɗo haalata ɗum noon wona kanko Ousmane Sonko waɗata oɗon liggey tugnade kadi journal o tugnade kadi surtout kanko Madiambal Diagne o wi wonde ko ɗiɗo haalluji belani Ousmane Sonko ko ɗum waɗi Ousmane Sonko e wi wonde ne affecta oɗo général chef d'armée gonnoɗo état major des armées mi itti ɗum place muɗum watta ɗum nelde ɗum toon to ende wona conseil militaire toon to ambassade mabɓe gonno toon to ende donc ɗum waɗi ne wayno ko kanko Madiambal Diagne o wi wonde ɗum noon sibabude wasimo weltade ɗiɗo haalluji surtout yimɓe makko ɗiɗo convoqué hen han Papa Moussa Gueye o kam ene wayno o paam no oɗo ene kadi biyeteɗo Mohamed Gueye on kañum hoore mum ko convoqué o wi ɗum no elasa ko arta toon to Sénégal ko yacci par ce que so tawi ɓeɗo nanggama wona kañumen tan nanggete e surtout kadi wawi kadi jabade konguɗi Ousmane Sonko haali wi Ousmane Sonko caggal surtout nde ɓe potti nde ari toon hannde toon to Dakar pottital kanko Bachir Diomaye Faye kadi kamɓe ardiɓe oɗo saaha joni laamu Sénégal nde ɓe mbaddi e yimɓe mabɓe pour wiide wonde ko ñalawma hawnake lawol gotol par lewru eɓe kawra pour fittude laabi ɗi pour mumtude won ittude won salteji ɗum noon ko mbiyata setal e noon Ousmane Sonko haalino wi wonde ko ni laamu muɗum ni laamu kanko Bachir Diomaye Faye ala contorandi mo randata wonande parti ji politique wonande journaliste uji ene wayno ko kanko Madiambal Diagne noon o haali o wi wonde ɗum ɗo ɗiɗo haalluji ko haalluji ñaadre ko halluji bonɗi ko ɗum noon wona Ousmane Sonko foti haal ɗum donc ene wayno ko wona haalluji jiɗɗo laamade walla bawɗo laamade ko wawi wonde fof ene wayno ko lurodiral nen woni toon to Sénégal hakkude kamɓe surtout en journaliste uji e surtout en oɗo journal yimɓe mum puɗɗiɓe nanguede guilanki alhamis kadi ene wayno kontiɓe oɗo saaha joni foɗodirde mabɓe kamɓe laamu leydi Sénégal e gardugol Ousmane Sonko e surtout en e kamɓe oɗo journal gardugol kono Madiambal Diagne ko jiiɗa e ɗum ɗon ene wayno ko seppoji ne ponno wadde toon hande toon to Sénégal seppoji ɗi kadi ene wayno ko caggal mum hono gouverneur mo ono préfet mo Sénégal kañum hoore mum yamiri seppoji ɗi mbawa wonde ɗum noon kadi tugnade kadi no préfet o haaliri wi wonde ko no préfet o haali wi seppoji ɗi henno hawnaki ene waɗi ko hulɓini hen ko ene wawi addude caɗele wonande ordre public ene wawi wonde kadi risque gonɗo hen surtout yimɓe naata hen taw ko yimɓe ɓen jogguiɓe anniye bonɗo wonande toon to deejere toon to Sénégal ɗiɗon seppoji noon waɗat noon ko yimɓe chauffeur eɓe taxi ji surtout yen ko mbiyata VDN ɗum noon kadi ene wayno ko collectif mabɓe ko groupe mabɓe wonno ɓe mbiyata ɗum ko ar Sunugal ko kamɓe jogonno wadde ɗiɗon seppoji ñande aljuma hande hakkude waktu tataɓo feccere ha ettanma waktu jeegoɓe feccere ha ettanma waktu jeegoɓe feccere kihiɗe kono ɗum ɓe ponno wadde ɗum ko terrain biyeteɗo ACAPES toon to Parcelles Assainies kono ene wayno oɗon goɗon seppo haɗama taw ko préfet mo Dakar biyeteɗo Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye kañum haɗi ɗum wi wonde ko oɗo saha joni o goɗon seppo koko ilmina ɗum ɗo fof ko caɗele wonande toon to leydi Sénégal ko jiiɗa ɗum noon kadi hono kanko Bachir Diomaye Faye ene wayno tawanoma hande toon kadi ko mbiyata ñalawma mo mbiyata setal ɗum noon ko ñalawma mbiyata kamɓe gouvernement kesso eɓe noddi Sénégal naɓe foof ɗum noon ko guilay wonɓe laamu ha e civil en foof yon jaaha laabi ne pitta laabi ɗi ene guitta salteji e kadu ban noon ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe puɗɗima wadde ɗum guila ñande ɓe goni guila ñande ɓe keeɓi laamu toon to Sénégal haade makko ni wadde ko inauguration kanko Bachir Diomaye Faye habaruji men international toon to Mauritanie tugnadi kadi habaruji bindaɗi toon to journal biyeteɗo Rimnaw candidat ji joyi taw ko candidat ji élection ngaji présidentielle baɗoji ñande 29 lewru juin toon to Mauritanie ɓe mbawi noddude hono goomu gardiɗo ko fate en radio ji e télévision walla audioji toon to Mauritanie ɓe mbiyata happa pour yo dartin gueɗe ɗe waddeteɗe oɗo saha joni toon surtout nokkuji radio ji walla télévision walla média ji taw ɗeɗon gueɗe ko communiqué ji walla publicité ji baɗanteɗi won parti won ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko ene foti wonde kala heure uji kalateɗe walla heure uji baɗeteɗe publicité taw ko heure uji peccaɗe hakkude
candidat ji fof ɗum kadi taw wala jenganteɗen kono ɓe mbi wonde ko oɗo sadio en ɓe jii wonde ko won radio surtout télévision national e radio officiel kañumen koye men gonti han kadi nokkuji ɗo publicité ji mbaɗante tawde publicité ɗi mbaɗante tan ko candidat goto taw ko kañum hoore mum ko candidat présidentiel e mbiɗon ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa enne fotani wonde donc kala temps ko haalte radio walla ko haalte télévision ngaji foti ko hunde fonde dottede taw ne fondide ene fon candidat ji foni ponde hen pour nde garata wona kono wona no waɗete joni oɗo saa joni temps uji surtout temps uji nde télévision heɗete walla nde radio heɗete no moƴƴi ene wayno ko won candidat tan mo affaire mum haalete toon kamɓe affaire maɓe haalata ka hande toon to Mauritanie candidat ji ɗaɓɓoji ardade leydi Mauritanie ene wayno kañum koye ɓe mbawi kadi wullitade oɗo saa joni hono goomu toɗɗade toon yo wawi rende élection ngaji ɗi taw ko goomu o en ko mbiyata ko onsel ene wayno oɗo saa joni ko goomu ganduɗa mo fotani wodde ɗum noon ɓe mbi ko tuggi tan élection ngaji baɗɗi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ene wayno ko kanko bureau makko kanko premier ministre o wawino andude wawino saktude hol wonɓe oɗo goomu ko mbiyata observatoire national chargé de surveillance des élections présidentielles ɗum noon koye hitande ujunna pour ko goomu tan mo ganduɗa denowo ko fate woteji baɗoji e nder lewru mois de juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi no jaari yesso tawne labti embi ɗum ɗo fof ko ene wayno oɗo goomu noon wonɓe hen ɓe ko yimɓe tan pratiquement ko parti laamiɗo ƴefti ɗumen ene tawa ne mbawi wallude parti laamiɗo hebde gueɗe suudde won gueɗe walla kadi wurade won gueɗe pour élection ngaji ha mbasa yarude no yaari e surtout e nder konngol makko kanko Biram Dawul Abeid kanko woni kadi ko candidat gonɗo parti Tawassul walla kadi candidat goɗɗo kadi biyeteɗo professeur Outouma Soumaré ɓeɗo fof ɓe mbi wonde ko oɗo sadio en pour wawde noddede walla ɓe meeɗani namdede ko fate holno oɗo goomu holno sosira e kadi holno yimɓe wonɓe toon ɓe holno no goomu foti liggorade e mbi donc en wayno ko oɗo sadio parti laamiɗo nen hutoro gueɗe ɗe ganduɗa en public pour wawde wallude won candidat ji won surtout candidat ji parti laamiɗo toon to Mauritanie e mbi donc en wayno ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa en yadani e gueɗe ɗe labtuɗe e kadi ko hunde lundinde kala peeje ɗe ganduɗa taw ko peeje juridique e peeje kadi ganduɗa politique taw ko balloji leydi ɗum noon surtout e konngol makko kanko maître El Mohamed en kañum hoore mum ko candidat goto e candidat ji donc e wayno ko ɓe no wi e konngol makko kadi wi ko gouvernement o walla laamu parti laamiɗo ene wayno ko kañum hoore mum toɗɗi wonde hol yimɓe wonoɓe oɗo goomu e kadi e surtout ene kadi ko yimɓe wonɓe hen ɓe fof ko yimɓe parti gonɗo e laamu e kadi ene wayno ko kañumen koyemen toujours koye oɗon parti gonno e kañumen toujours ene jeeya kadi kala dossier ji fraude mbaɗaɗi ko ɓeni oɗo goomu yimɓe wonɓe en ɓenne jeeyano hen ɗum noon ene wayno ko oɗo sadio ni kamɓe eɓe calli oɗo goomu kadi ɓe mbi ko il faut ko ɗum ɗo ko hunde kadi ndeɓe noddaka ɓe namdaka holno foti wade donc eɓe gulliti affaire muɗum habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Gaza e tugnade kadi konngol gumingol toon to Maison Blanche hono kamɓe leydi Israël en wayno oɗo sadio ɓe mbaɗi proposition pour wiide holno haare nde dartorto toon to Gaza to Palestine e tugnade konngol makko kanko président Joe Biden omo ñaagui oɗo sadio hono Hamas yo jabba proposition gon toon o wi proposition o noon so tawi rewama ene wayno ko ma dartin haare nde kamɓe Israël naɓe maɓe jaltu kala to woni toon to kuwete Gaza e kadi kamɓe Hamas naɓe kadi maɓe gartir kala yimɓe nangganoɓe toon e kadi ene wayno ko circulation yimɓeɓe ma joggo kadi ko wiyete liberté wawde circude e kadi jaam ko wiyete matude Gaza ko ɗum waɗi kadi ene wayno ko tugnade kadi halluji gummiɗi toon hono kamɓe Israël oɗo sadio joni ene wayno koɓe puɗɗima kamɓe ne wattade Espagne siftinton toon ko Espagne Irlande e Norvège ene wayno ko alarɓe ɓennuɗo ɓe mbawi heɓtinde leydi Palestine wiide ko leydi pondi hebde indépendance mum ɗum noon kamɓe ɓeɗo tato ɓe janta e yimɓe heddiɓe woni joni 156 neɗɗo wonɓe Nations Unies sur 194 ko ɓen woni jaɓɓe ɓe donc 154 neɗɗo ene wayno oɗo sadio ne keptini hono Palestine ɗum noon ko à partir de hande samedi 1er juin
ko ɗum waɗi hono kamɓe leydi Israel ɗo ɗo san laamu maɓe mbi wonde ko oɗo sahaa joni surtout enne tawde ko Espagnol ɓuuri sirgnade e heɓtinde Palestine ene wayno oɗo sahaa joni consulat Espagne gonɗo toon to Jérusalem ɓe kadi ɗumen mbi wonde ko kala visa ji dokkanno surtout Palestine naɓe pour wonɓe toon to sijorde ni ene wayno hankkadi ɓeɗon mbaro ko ɗum ɗo fof noon ene wayno ko noɓe mbiri ni ko il faut ko ɓe pina Espagne pour ɓe mbawa wadde politique mbiyata feccude yimɓe ha serda ɗumen beele kadi ɓe mbawa wattade hon leyɗele kala leydi on oɗo sahaa joni wiide dogandi heɓtinde ko mbiyata état Palestine. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogo noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko aljuma 31 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaalo jaam ha jang ko musidɗo mon Amadou Touré Abdoulaye on jarama.